Bismillahir Rahmanir Rahim. Naam. Suratu Turi. Naam. Makkiyatun, nde ɗo ko makkiyankoore. Naam. Nde ko Makka jippi. Naam. O yesimoore nde 49 aya. Nde waɗi ko 49 aya. Faami ɗo no moƴƴi. Bismillahi. Faami ɗo no moƴƴi. En ballindiri mi innde Allah. Naam. Faami ɗo no moƴƴi. Arrahmani, ko joom yurmeende heewnde, naam, huccitina aduna e laakhara. Naam. Arrahimi, ko joom yurmeende heeraniinde julɓe laakhara. Naam. Wa turi. Wondiri nde ɗo hayre. Naam. Joomiraaɗo wondiri nde ɗo hayre. Naam. Allah ko inen wonda. Naam. Holko addani Allah wonde? Allah dinen wonda. Naam. Faami ɗo no moƴƴi. Wa turi, mi wondiri nde ɗo hayre. Aljabalu alladi kallama Allahu alayhi Musa. Hayre nde ngannduɗaa ko e nden annabi Musa haalduno e Allah. Nden wiyete Ɗuuri. Faami ɗo no moƴƴi. Wa turi, mi wondiri nde ɗo hayre. Wa kitabin, mi wondiri ɓataake. Mi wondiri deftere masɗurin, windaande. Naam. Mi wondiri deftere windaande. Naam. Alqur'anil Karim. Naam. Wondiri deftere windaande. Naam. Wa kitabin, mi wondiri deftere. Masɗurin, windaande. Naam. Fi raqqin, windaande e ɗereeji. Naam. Manshurin, ɗereeji caraaɗi. Naam. Faami? Alqur'anil Karim. Naam. E Tawreeta fof naati ɗo. Naam. Faami ɗo no moƴƴi. Allah wi wondiri nde ɗo deftere. Naam. Windaande e ɗereeji maana caraaɗi. Naam. Ɗereeji caraaɗi. Faami ɗo no moƴƴi. Wal bayti. Mi wondiri al baytil ma'muri. Mi wondiri ndu ɗo suudu. Huwa fi samai thalitha, awi sadisa, awi sabi'a. Faami ɗo no moƴƴi. Naam. Ngam oɗo, ndu ɗo suudu. Naam. Ndu woni maana ko asmaan maana tataɓiijo. Naam. Faami ɗo no moƴƴi. Naam. Wiyaama woni ko asmaan jeegoɓiijo. Naam. Wiyaama ndu woni ko asmaan jeeɗiɓiijo. Naam. Yazuruhu kulla yawmin 70,000 malakin. Naam. Bi tawafi was salati la ya'udun ilayhi abadan. Ndu ɗo suudu wondu dow asmanuuji, wiyeteendu Baytil Ma'mur. Ndu ɗo kala ñalawma, 70,000 maleyka, naam, ene wango e mayru. Naam. 70,000 maleyka, naam, ene wango e ndu ɗo suudu. Naam. Haɓe mbango, haɓe njuula. Kala ñalawma, 70,000 maleyka so wangiima gasni, yehi, wonta arteme to haa aduna gasa. Naam. Janngo kadi ko maleyka 70,000 goɗɗi ngarata. Naam. Ɗin kadi so njehi, ngonta artude haa aduna gasa. Naam. Goɗɗi kadi ngarata ɓaawo janngo 70,000 maleyka goɗɗi. Naam. Faami ɗo no moƴƴi. Nde yazuruhu kulla yawmin 70,000 malakin bi tawafi was salati la ya'uduna ilayhi abada. Wadde mi wondiri ndu ɗo suudu, wal baytil ma'muri, mi wondiri ndu suudu Joomiraaɗo wi. Was saqfi, mi wondiri mbildi, al marfu'i ɓamtaandi. Mi wondiri mbildi ɓamtaandi. Naam. Oɗo asmaan ko ɓamtaaɗo dow, naam, o alaa maana hay gooto yiyata heen salndu. Naam. Saqfi, mi wondiri mbildi, al marfu'i ɓamtaandi. Wal bahri, mi wondiri maayo, al masjuri, maayo ngo ngannduɗaa ko hebbinaango. Mi wondiri maayo hebbinaango. Naam. Bahri, mi wondiri maayo. Naam. Al masjuri, maana hebbinaango. Naam. Ɗeeɗo geɗe fof min Joomiraaɗo mi wondiri ɗe. Inna azaba rabbika. Ay wallahi leefte joomi ɗe lawaaɗi on ko, naam, janooje. Allah wi ko wondanno ko fof o yiɗi ko famminde yimɓe leefte ko ɗe o wi ɗe ko garooje. Naam. Azaba rabbika. Naam. Leefte joomi ɗe lawaaɗi on. Naam. Ko ɗe janooje ɗe, ko ɗe jippotooɗe. Naam. Alaa wattan bin hoore ma. Te, naam, kadi so ɗe njippiima, ma lahu alanaaɗe, min dafi'in duñooyo. Naam. Alaa. Allah yiɗa jippinde leefte mum. Duttoo leefte ɗe, naam, ɗe mbaasa yande. Alaa on alaa. Naam. Ma lahu min dafi'in. Naam. Yawma ñalawma, tamuru sama'u, mo dilli leydi ndi, mawran, e jiilogol. Wa tasirul jibalu, wattinda kaaƴe ɗe, sayran, eɗe mbayno maana pundi ƴaraandi. Naam. O woni yawmal qiyamati. Naam. Fawaylun sattude leefte, naam, yawma izin on ñande, lil mukazzibina, woodani fennuɓe nulaaɓe. Kala pennunooɗo nulaaɗo, on ñalawma de leefte ngoodani ɗum. Naam. Alladina, ɓen homɓe ngannduɗaa, hum kamen fi khawdin, e jumpuɗe e meeranteeje, yal'abuna haɓe pija. Shaghiluna bi kufrihim. Aɓe mbelsindo, aɓe cohlira keefaraagal maɓɓe. Naam. Joomiraaɗo wi, yawma ñalawma yudda'una, yawma yudda'una, ñande ɓe njerƴa, ñande maana ɓe mbedda, ila naari jahannama, e jeyngol jahannama da'an e jerjugol, ɓe njerƴa maana e nder jeyngol he. Naam. On saha, wa yuqalu lahum tabkitan, ɓe mbiye to bannge feloore, ii, hadihi naaru, ngeeɗo jeynge, allati ngeeɗo woni ngeen nge ngannduɗaa, kuntum biha nge laatinoɗon e muɗum, tukadibuna maana oɗon penna. Naam. So mbiyaama jeynge tan mbiyan wonaa goonga. Naam. Jeynge alaa. Naam. Ngeeɗo de woni ko pennanɗoɗon nge. Naam. So mbiyaama jeynge mbiyan wonaa goonga, Naam. woodaani. Hadihi naaru, ngeeɗo jeynge allati kange woni ngeen, kuntum nge laatinoɗon, biha e muɗum, tukadibuna oɗon penna. Naam. Jooni noon Joomiraaɗo heɓɓito wiye, ii jooni noon, afa sihrun haada? Ii, mbele ɗum ɗo ne ko mbilewu? Naam. Wona Nelaaɗo o ari no mbiɗon ko bileejo. Ko adduno Qur'aana ko mbiɗon ko mbilewu. Jooni noon ndaama mbeddaama e jeyngol. Ko ɗoon naatton alaa ko mbaawɗen heen. Jooni min njiɗi naamndaade mbele ɗum ɗo ko mbilewu. Jaaboɗe. Afasihirun haada. Mbele ɗum ko mbilewu. Afasihirun haada. Mbele ɗum ɗo ko mbilewu. Alladi tarawna kama kuntum taquluna. Ay ko njiiɗon ɗo ko no laatinoɗon oɗon kaala. Fil wahyi. Haada sihirun. So tawi wahyu telliima e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam mbiya ɗum ɗo ko mbilewu. Jooni noon on ngari. O wiya noon jeynge ne woodi. So on ngoongɗinaani Allah kon naati yoɓe jeynge. Mbiɗon wona goonga. Ko haalata ko ko mbilewu. O itti koye hoore makko. Jooni on ngari jeynge ni. Jooni mbiɗa yiɗi naamndaade jooni ko mbilewu walla wona mbilewu. Afasihirun haada. Faami ɗon no moƴƴi. Joomiraaɗo wiya fasihirun haada. Mbele ɗe ɗe lefte mana al azabu alladi tarawna kama kuntum taqulun. Lefte ɗe njiiɗon ɗe ngannduɗaa. On laatinooma hanki oɗon mbiya ko mbilew. Ko ɗe mbilew jooni. Am walla so ɗum ala. Antum onon kam la tubsirun ngonduɗon ko njiyataano ne. On paamata on ngalaa haqqillaaji. Jooni islawha naate e jeyngol he cume. Fasbiru, muñe e cumgol e jeynge he. Ay no jogoɗon sumirni, kebbine muñal. Ene muusi no feewi. Aw la tasbirun walla ni son njiɗi mbason muñde. Son muñi, son muñaani. Min ngondaaka. Sawa'un alaykum, ene foti e dow mooɗon, on muñi, on muñaani, alaa ko nafata on muñal ngal ni. Innama tujzawna, innama njoɓetoɗon, ma kuntum koko laatinoɗon, ta'maluna, oɗon ngolli. Alaa ko njoɓeɗon so wonaa ko ngollunoɗon. Naatde mon jeynge nde. Onon ngolluno ɗeɗo golle. Min njoɓi on ko golle mooɗon hay gooto on min tooña, innama tujzawna, ma kuntum ta'malun. Joomiraaɗo wi innal muttaqina. Hulɓe Allah de fi jannatin. Ɓe ngoni e gese. Wa na'imin ɓe ngoni e neemaraaji. Ɓe ngoni e neema. Ɓe ngoni e gese ɗe ngannduɗaa mbiyetee ko aljanna. Fakihina, ɓe neemi, aɓe dohmitori, aɓe neemi, aɓe dohmitori, bima atahum, ko rokki ɓe, a faami ɗum no moƴƴi, rabbuhum joomiiɓe, wa waqahum, dandiiɓe, rabbuhum joomiiɓe, azabal jahimi, e lefte maɗa ɗeɗo cumooje. Ɓe mbiye kulu ñaame, washarabu njare, hani'an, wal haalu ene safi, bima kuntum, sibi ko laatinoɗon, ta'maluna, oɗon ngolli. Muttaki'ina, Joomiraaɗo wi ɓen ko tuggiiɓe, to nder aljanna, ala sururin, e dow daɗɗule, masfufatin, cappinaaɗi. Ɓe ko tuggiiɓe e daɗɗuɗi ɗi ngannduɗaa, daɗɗuɗi ɗi ko cappinaaɗi. Ami ɗon no moƴƴi. Machallah. Yo Allah naannu en toon. Amin. Yo Allah naannu en toon. Amin. Muttaki'ina, kamɓe ko ɓe tuggiiɓe ala sururin, e daɗɗule masfufatin, cappinaaɗi. Daɗɗuɗi waɗee ɗo, daɗɗuɗi ngondi rewne heen, daɗɗuɗi ngondi rewne heen, wiye ɗum ɗo fof ko aan jeyi. Faami, daɗɗuɗi mbaɗa sappeeji. Faami ɗon no moƴƴi? Yo. O warata annabi fayi sururi. Faami ɗon no moƴƴi? 500 amin. Faami ɗon no moƴƴi de? Fa iza arada al abdu an yajlisa alayha, qarubat minhu. Fa iza jalasa alayha, adat ila haliha. Woni ka ɗo haala. Joomiraaɗo subhanahu wa taala ene waɗɗini ɓe daɗɗuleeje. Daɗɗuɗi tooweeki daɗɗuɗi. Yarante ko duuɓi 500. No daɗɗuɗi toowirni, ko duuɓi 500 yarante. Ndi daɗɗuɗi toowi de. Ha? Farashnaha, min mbetti ndi ɗo leydi. Fa ni'ma taare woyyo. Almahiduna, wettuɓe ndi ɗo leydi. Nahnu woni minen. Taare minen wettuɓe ndi ɗo leydi. Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala wi, wa min kulli shay'in, Joomiraaɗo wi, ene e kala huunde, khalaqna min tagi, immoraade kala huunde khalaqna min tagi, min tagi ɗum zawjayni, ko ɗum leƴƴi ɗiɗi, min tagi heen gorol, min tagi heen dewol. Kala ko njiiɗa Allah subhanahu wa ta'ala tagi, o tagi heen maana gorol, Allah subhanahu wa ta'ala o tagi heen dewol. A faami ɗon no moƴƴi? O waɗi tokoyi ko neɗɗo. O waɗi gorko, o waɗi debbo, o waɗi asmaan, o waɗi leydi. Kanko Allah subhanahu wa ta'ala o waɗi naange, o waɗi lewru, o waɗi ɗiɗi njaadata, o waɗi asmaan, o waɗi leydi, o waɗi ɗiɗi njaadata, o waɗi maana ceenal, o waɗi kaaƴe, o waɗi ɗiɗi njaadata, o waɗi ceeɗu, o waɗi dabbunde, o waɗi ɗiɗi njaadata, o waɗi ko weli, o waɗi maana ko haaɗi, o waɗi ɗiɗi njaadata, o waɗi maana leelawal, o waɗi niɓɓere, o waɗi ɗiɗi njaadata. Wadde kala ko Allah tagi, o waɗi ko ɗiɗi ɗiɗi. Kala ɗo wiya gootel, ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kono kala ko tagi ko wona kanko. Kala ko tagi, ko ɗiɗi o waɗi. Faami ɗo no moƴƴi? Yo, wadde wa min kulli shay'in. Immoraade kala e huunde. Khalaqna, min tagi hen zawjayni. Naam. Leƴƴi ɗiɗi. Naam. Min tagi hen gorel, min tagi hen dewel. Naam. Ka zakari wal unsa, wa samaa wal ardi, wa shamsu wal qamar, naam, wa sahri wal jabal, wa sayfi wa shitai, naam, wal hulu wal hamid, naam, wan nuri wa zulmat. Naam. Ɗum ɗo fof min tagi, naam, min tagi ko kañum sinndondiri, kañum yaadata. Naam. La'allakum, min mbaɗi ndaani, mbele jo onon tadhakkaruna, naam, onon mba congan ɗon, naam, ɗo ɗeɗe geɗe, on mana ko poɗɗo reweede nde won ɗum. Naam. Joomiraaɗo wi, "Fa firru ila Allahi." Koni doge fewde e Allah. Naam. Koni doge mbaɗondire ada. Fewde e baraji Allah. Naam. Koni doge lefte Allah ɗe. Naam. Ɗofte ɗe Allah, woto ngoofe Allah. Naam. Fa firru ila Allahi. Kadi ngare koye doge peewe e Allah. Naam. Woto ngoofe Allah. Dogde fewde e Allah woni rewde Allah. Naam. Dogde fewde e Allah woni ɗaccude goofi Allah. Naam. Ngare ngoppe goofi Allah. Naam. Ngare ndewe Allah. Naam. Fa firru ila Allahi. Ngare doge peewe Allah. Fa firru ila Allahi. Badde ida, badde dandu. Doge fewde Allah subhanahu wa ta'ala. Dogirte fewde Allah ko rewde Allah. Dogirte fewde Allah ko rentade kadi Allah. Naam. Faami ɗum no moƴƴi. Naam. Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala wi, "Inni, min de lakum wonande on, minhu, immoraade e makko min nelaaɗo immoraade e Allah. Naam. Nadirun ko mi jeertinoowo. Naam. Mubinun peññinoowo jeertingol. Naam. Wala taj'alu, hata mbaɗe, ma Allahi wondude e Allah. Naam. Ilahan deweteɗo akhara goɗɗo. Naam. Koni woto mbaɗe deweteɗo goɗɗo no wondi e Allah. Naam. Ƴetton goɗɗum mbiyon ɗum ɗo koko rewete. Naam. No Allah rewirte ni. Onon mbiya oɗo e Allah ndendi aduna o, hoto mbaɗe noon. Naam. Wala taj'alu, naam, wata mbaɗe ma Allahi, naam, wondude e Allah. Naam. Ilahan deweteɗo. Naam. Akhara goɗɗo. Naam. Inni, min de lakum wonande on. Naam. Minhu immoraade e Allah. Nadirun ko mi jeertinoowo. Naam. Mubinun peññinoowo jeertingol. Naam. Faami ɗon no moƴƴi. Kadhalika, ko hono ni tembe tembe. An nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. No min nelirma ni. Ɓeeɗo maana pennuma. Naam. Ɓe mbi ka bileejo. Naam. Ɓe mbi ka kangal. Kadhalika ko ni tembe tembe ni de wano. Naam. Ma ata alladhina. Arano e ɓe min qablihim idiɓe ɓe. Min rasulin e nulaaɗo. Illa qalu so wona ɓe mbi on sahirun ko bileejo. Naam. Aw majnunun walla ko kangal. Naam. Ɗum ko aada maɓɓe. Ay no min nelduma ɓeeɗo mbima ka bileejo. Naam. Ɓe mbi ka kangaɗo. Wona ɗo maɓɓe ɗo fuɗɗi. Naam. Ala ɗum ko rona roni ɗo maɓɓe. Naam. Baabiraaɓe maɓɓe, ko ni mbaano e annabaaɓe mumen. Jaatiraaɓe maɓɓe, ko ni mbaano. Maamiraaɓe maɓɓe, ko ni mbaano. Naam. Ɗum wona bulet ɗo maɓɓe ɗo. Naam. Ɗum ɓooyi. Naam. Ɗum ko jikku maɓɓe hankadin. Naam. Ko heen ɓe maaydata. Naam. Faami ɗon no moƴƴi. Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala wi kadhalika. Naam. Ni tembe tembe. Naam. Ɓeeɗo heefere ɓe pennirma. Naam. Ɓe mbima ka kangaɗo. En saha ɓe mbima ka bileejo. Ɓe mbima konguɗi goɗɗi goɗɗi. Faam ɗum ɗo kadhalika ko ni tigi. Ma ata alladhina. Naam. Arano e maɓɓe. Naam. Min qablihim idiɓe ɓe. Naam. Ma ata alladhina arano e ɓeen. Min qablihim idiɓe ɓe. Min rasulin e nulaaɗo. Naam. Illa qalu so wona ɓe mbi on. Sahirun ko bileejo aw majnunun walla ko kangaɗo. Naam. Ko jikkuji maɓɓe ɓooyɗi. Naam. Wona joni fuɗɗi. Ila takdhibihim laka bi qawlihim. Innaka sahirun aw majnunun. Yeru mana penaale maɓɓe kamɓe ɓeeɗo. Naam. Ɓe pennata ɓe mbiya mana an ka bileejo. Naam. Walla ka kangaɗo. Naam. Faam kam ɗum ɗo ko ɓe meedini ko e ɓennuɓe ɓe. Naam. Joomiraaɗo wi atawasaw. Naam. E le kamɓe fof ɓe mbasondirat. Naam. Bihi mana e ngol ɗo konngol. Naam. Faami ɗo no moƴƴi. Naam. E le so ɓeeɗo no ɓenno mbiyata, "Ey, so ngari mbaye ni." Naam. Jagge ɗo min jagguno ɗo. Yo, naam, tiiddey, oto ngoppe dey. Naam. Wal ɗaccu hum kamɓe qawmun ko ɓe yimɓe. Naam. Ah, wona mana majjuɓe. Naam. Ɓe mbewi to bannge majjere. Naam. Joomiraaɗo wi kono fata walla ɗuurno. Naam. Anhum ga maɓɓe. Naam. Fama anta wonani an sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Bimalumin. Naam. An ka ñiŋeteeɗo wonde ɓe gonɗinani. Naam. Ala, ala, ala. Naam. An kay ka jettino nelal tan. Naam. Wa dhakkir. Waccoro oɗo Qur'ana. Waccoro nde ɗo jangde, jangetede e dow ma. Hulɓinirɓe nde ɗo jangde. Fa inna dhikra nde wonde mana jangtade. Tan fa one nafa. Naam. Al mu'minina gonɗinɓe Allah. Naam. To bannge mana gandal Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Joomiraaɗo wi, "Wa ma khalaqatul jinna." Min tagirani mana ɗiɗo jinneji. Wal insa. Min tagirani ɗi ɓeɗo yimɓe. Illa liya'buduni. So wona mana yoɓe ndewam. Tagirani yimɓe jinneji. So wona yoɓe ndewam. Naam. Ma khalaqatul jinna. Tagirani jinneji ɗi. Wal insa mi tagirani yimɓe ɓe. Naam. Illa liya'buduni so wona yoɓe ndewam. Naam. Faami ɗo no moƴƴi. Naam. Ma uridu mi muuyani. Mi yiɗani mi sohlani minhum e maɓɓe. Naam. Min rizqin arsugu wonandemi. Naam. Mi fawani e dow maɓɓe. Yo ɓe njiilono yim arsugu ɓe ngaddanami min Allah. Naam. Alaa. Mi fawaani e dow maɓɓe yo ɓe njiilono koye maɓɓe arsukaaji. Alaa. Mi fawaani e dow maɓɓe yo ɓe njiilono goɗɗo kadi hono maɓɓe arsukaaji. Ma uridu minhum min rizqin. Ma uridu. Nde mi muuyaani minhum e maɓɓe min rizqin, arsuki. Li wa li anfusihim wa gayrihim. Alaa, mi sohlaani arsuki mo ɓe ngaddanta mi. Mi sohlaani yo ɓe ngarsin koye maɓɓe. Alaa, mi sohlaani kadi yo ɓe ngarsin goɗɗo hono maɓɓe en. Alaa heen fof ko cohlumi. Ma uridu minhum min rizqin. Li wa li anfusihim wa li gayrihim. Alaa heen fof ko mbimi. Alaa, alaa, alaa. Fof ko e junngam he woni min Allah subhanahu wa taala. Min arsukinta ɓe. Min arsukinta goɗɗo baaɗo no maɓɓe ni. Min mi sohlaani ɓe ngaddana mi huunde. Ma uridu, min de mi muuyaani. Faami ɗum no moƴƴi. Minhum e maɓɓe min rizqin arsuki. Min kay muuyimi yo ɓe ndewam. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Ko heddi ko min jogi. Ma uridu minhum min rizqin. Muuyaani maɓɓe arsuki. Wa ma uridu, min de mi muuyaani. Mi yiɗaani. An yut'imuni, nde ɓe ñammintami. Wala anfusihim wala gayrihim. Mi wiyaani yo ɓe ñamminam. Mi wiyaani yo ɓe ñammin goɗɗo hono maɓɓe. Mi wiyaani yo ɓe ñammin koye maɓɓe. Alaa, alaa. Ɗum ko min defi. Inna Allah. Allah kay huwa razzaq. Kanko woni garsukinoowo. Zul quwwati, joom doole. Al matinu, cattuɗe. Joom doole cattuɗe sanne sanne. Faami ɗum moƴƴi. Allah, Allah. Huwa razzaqu, kanko woni joom arsuki. Zul quwwati, joom doole. Al matini, cattuɗe tiiɗɗe. Joomiraaɗo wi, fa inna lilladina. Ina woodani ɓen zalamu, tooñirɓe keefeeru. Yimɓe Makkanaaɓe heefereɓe. Zanuban. Ɓe ɗen jogii geɗal to bannge leefte bonɗe bonɗe. Mbaɗi bakkatuuji a heewi. Bakkatuuji ɗi mbaɗɗina leefte. Wadde ko ɓe leefteteeɓe. Inna lilladina. Ina woodani ɓen zalamu, tooñirɓe keefeeru. Heefereɓe Makka. Zanuban maana geɗal to bannge maana leefte sababu nde bakkatuuji maɓɓe. Misla zanubi. Yeru geɗal bakkatuuji. Ashabihim. Musidɓe maɓɓe. Ɓe ngannduɗaa kalkinooma. Ko adiiɓe. Ko heɓnooɓe e halkinooɓe gila adana ɓe. Ɓeen ne kadi addanɗon ɓe halkeede ko bakkatuuji. Kamɓe ne maana aɓe njogii geɗal e hono no ɓeen kalkirnoo ko ɓe halketeeɓe. Sababu no ɓe ndewi ko e pele ɓeen. Inna lilladina. No woodani ɓeen zalamu, tooñooɓe. Maana keefereɓe Makka. Tooñirɓe keefeeru. Zanuban maana bakkaat. Ɓe dañi maana geɗal maana to bannge leefte. Misla zanubi. Yeru maana geɗal to bannge leefte. Ashabihim, musidɓe maɓɓe. Halkinooɓe ko adii. Ɓe daññoo ko. Aɓe njogii geɗal baangal noon ko ɓe daññooɓe. Jooni noon, sallallahu alayhi wa sallam. Fala yasta'jiluni. Woto yaacikino mi maana nganndanɗaa hoore ma. Woto yaacikino no ɓe. Leefte. Faami? Akhirtu, akharat, a faami ɗon moƴƴi? Akhirhum ila yawmil qiyamati. Nemnan ɓe tan. Ha ñalawma maana nganndanɗaa hoore. Faami? Fa waylun, sattuɗo leefte woodani. Lilladina, wonande ɓen kafaru, yedduɓe. Min yawmihim, ñalaande maɓɓe. Alladina, nde ñalaande yu'aduna, nde ɓe podana. Ɓe ngannduɗaa njeddi ñalawma darnga. Ñalawma mo ɓe podana ko garoowo. Leefte no ngoodi. Hasboore no woodi. Ñaawoore no woodi. Yedduɓe oɗon ñalawma. Ɓen de maana sattuɗo leefte woodani ɓe. Fa waylun, sattuɗo leefte woodani. Lilladina, wonande ɓeen. Kafaru, yedduɓe min rabbi yawmihim. Immoraade ñalaande maɓɓe. Alladhi, on ñalawma yu'aduna mo ɓe podana. Faami ɗum no moƴƴi. Bismillahir rahmanir rahim. Suratu Ɗuuri. E simoore ko noon wiyete. Suratu maana haayre. Faami? At-Ɗuuri. Nde ɗo simoore Allah wi ko nde arata. Goɗɗo adda darnga. Gila tawi, gila nde Allah wi nde yontaani. Alaa on alaa. Hay gooto waawaa addude darnga so wonaa nde Allah wi nde ara nde. Ko nden arata. Kala ko ngonɗaa jabbaariyanke, ko ngonɗaa caliiɗo, ko ngonɗaa bandi ko fof, ko ngonɗaa dungariyanke ko fof, a waawaa addude darnga taw wonaa nde Allah wi nde. Faami ɗum no moƴƴi. Azifatil azifatu, ɓattiima maana yawmal qiyamati, ɓattiima ɓattoyiiru. Faami ɗum no moƴƴi. Qurbatil qiyamati, maana darnga ɓattiima. Te kadi garal darnga, laysa laha, alanaa ɗum, min dunillahi, ga Allah, fittaandu yo fittaandu ndu ngannduɗaa, kashifatun, ndi en hunca ɗum, feññina ɗum, adda ɗum. La yujalliha li waqtiha illa huwa. Saqulat fis samawati wal ard, la ta'tikum illa baghta. Faami ɗon no moƴƴi. Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala ko ni wi, laysa laha, alanaa garal darnga, min dunillahi, ga Allah, fittaandu ndu ngannduɗaa, kashifatun, nde on hunca ɗum, feññina ɗum, adda ɗum, taw wonaa nde Allah wi nde. Joomiraaɗo wi, afa min hadhal hadis, mbele ko nde ɗo yewtere oɗo Qur'aana, ta'jabuna, woni ko oɗon penna, onon heefere ɓeeɗo, ko oɗo Qur'aana penñoton. Jooni on pennat Qur'aana o. Afa min hadhal hadis, mbele ko nde ɗo jaŋde, ta'jabuna, woni ko oɗon penna, wa tadhakuna, oɗon njalkita. Oɗon mbaɗa sabotage. Naam. Ta'jabuna, maana oɗon penna, wa tadhakuna, oɗon njalkita, naam, wala tabkuna, naam, on ngoyata, naam, sabi hettaade cappo, Allah ɗe Allah haalata heen de. Naam. Faami ɗo no moƴƴi? A faami? Naam. Azifatil azifat, ɓattiima ɓattorondu. Faami ɗo no moƴƴi? Gudden baafal ngal, gudden baafal ngal. Faami ɗo no moƴƴi? Azifatil azifat, naam, ɓattiima maana ɓattorondu. Naam. Woni darnga yawmal qiyamati. Naam. Laysa laha, alana maana garal darnga, min dunillahi, naam, fittaandu ndu ngannduɗaa, min dunillahi ga Allah, fittaandu ndu ngannduɗaa kashifatun, naam, ene hunca, ene maana feññina garal darnga. Naam. Allah wiino, la yujalliha, naam, li waqtiha illa huwa thaqulat. Naam. Fi samawati wal ardi la ta'tikum illa baghtah. Naam. Afa min hadha al hadith. Naam. Mbele ko nde ɗo yewtere, naam, oɗo Qur'anil Karim, onon heefereɓe, ta'jabuna woni ko ɗon pennane. Naam. Afa min hadha al hadith. Mbele ko nde ɗo yewtere, oɗo Qur'ana, ta'jabuna woni ko ɗon penna. Naam. Wa tadhakuna. Oɗo Qur'ana kam haawi on haa ko ɗon penna ɗum. Ta'jabuna. Qur'an o haawi on haa ɗon penna. Naam. Wa tadhakuna, naam, oɗon jalkita. Naam. Wala tabkuna, naam, on ngoyata. Naam. Sababu nde on nani ko Allah haali ko. Naam. Allah wi sa waɗi ni ko jeyngol paaɗa. Naam. Allah nene waɗa podooji muɗum. Naam. Nene waɗa wa'aduuji muɗum. Jooni ɗum hulɓina noon haa oɗon ngoya. On ngoyanta nangol Qur'an oɗon. Naam. Wala tabkuna, on ngoyata. Naam. Sabi nande maana ko Allah haala ko hulɓini, naam, ko. Wa antum wal haalu onon. Samiduna. Oɗon mbelsindi. Ga ko ɗaɓɓa e dow mon ko. Naam. Mbiɗa ko ya won juulɗo. Naam. Calɗa wonde juulɗo mbelsinoɗa. Naam. Mbiya ko ya rew Allah. Naam. Calɗa rewde Allah. Naam. Mbiɗa ko ya jokku enɗam. Naam. Calɗa jokkude enɗam. Naam. A tagiraaka e leydi he ya waɗ ko welma. Aɗa, naam, yiɗi ɗon haɗa waɗa ko welma. Wa antum wal haalu onon. Samiduna. Oɗon mbelsindi ko ɗaɓɓa e dow mon. Fasjudu. Kono cujjane njuulane lillahi wonande Allah tagɗo ono. Naam. Wa'budu. Naam. Ngottuɗine Allah, ndewe Allah, mbaɗe Allah ko gooto, cujjane Allah, woto cujjane sanamuuji ɗi. Naam. Fasjudu. Cujje lillahi wonande Allah. Naam. Alladhi khalaqakum. Naam. On Allah mo ngannduɗaa ko tagɗo on. Naam. Wa'budu. Ndewe Allah. Naam. Wala tasjudu lil asnami. Woto cujjane wonande sanamuuji. Naam. Wala ta'buduha, woto ndewe sanamuuji ɗi. Naam. Faami ɗo no moƴƴi? Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratul Qamari. Nde ɗo simoore ko noon wiyete. Naam. Faami ɗon no moƴƴi. Naam. Suratul Qamari. Naam. Makkiyatun ko Makka nde jippi. Naam. Illa so wona, sayuhzamul jam'u. Naam. Janngo oɗon aaye, naam, wonde ko Madinatul Munawwara jippi. Naam. Wa hiya simoore nde, 55 aaya. Naam. Ko 55 aaya. Naam. Bismillahi, en mballindiriima innde Allah. Naam. Arrahmani, ko joom yurmeende heewnde, naam, huccitinde aduna e laakhara. Naam. Arrahimi, naam, ko joom yurmeende heeraniinde juulɓe to laakhara. Naam. Iqtarabat. Ɓattiima. As-saatu darnga. Ngannde koye darnga ɓattiima. Wan shaqqa seekiima. Al-qamaru lewru. Ɗum falaqa falaqatayni. Ala Abi Qubaysin. Wa qa'iqa'ani. Lewru koye seekiima. Ko heefereɓe maana lamndi noon Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe jaɓaani mo. Yo lewru ndu seeko ara jooni jooni. Yo noddu lewru ndu yetto mo. Naam. So tawi ko goongante. Naam. Lewru ndu immii dow. Naam. Ndu ari to makko ɗo. Naam. Ndu ɓeeci hakkunde. Naam. Nde feccere e bannge ñaamo. Naam. Nde feccere e bannge nano. Naam. Wonaa ɗum ɓe ɗaɓɓuno. Ɓe njiidi gite maɓɓe. Addanaani ɓe goongɗinde. Naam. Allah wi iqtaraba ɓattiima, as-saatu darnga, wan shaqqa seekiima, al-qamaru lewru, faami ɗon no moƴƴi, waɗi ɓeece ɗiɗi, faami ɗon no moƴƴi, nde feccere e bannge makko ñaamo, naam, nde feccere e bannge makko nano. Naam. Faami ɗon no moƴƴi. Naam. Ɗum fof ko haawniinde wonande Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Kono wa qad sa'alaha noon. Walla wa qad su'ilaha ko lamndanoo ɗum, kamɓe heefereɓe lamndinooma. Naam. Faami ɗon no moƴƴi. Naam. Yo, o wi ceedo ɗe. Annduɗaa jooni jooni. Ɓe ndari. Ndu ari ɓe njiidi gite maɓɓe no ɓe njiɗirnoo ni. Jawmiraaɗo wi, "Wa in yaraw," ɓee ɗoo heefereɓe Makka, naam, so tawi ɓe njii, naam, ayatan haawniinde, naam, faami ɗon no moƴƴi, yu'ridu, ɓe ɗuurno ga haawniinde nde, naam, wa yaquluuna, nana haa ɓe mbiya, haadha, ɗum ɗo de sihirun, ko mbilew, mustamirrun, cemmbulingu, duumiingu. Naam. So ɓe njii haawniinde, ɓe ngoongɗinta, ɓe ɗuurnoto haawniinde nde. Naam. Ɓe ndutto kadi, ɓe kaaɗata e ɗuurnaade. Naam. Ɓe mbiya ɗum ɗo ko mbilew peeñu. Naam. Wa kaddabu, Joomiraaɗo ɓe penni Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Naam. Wattaba'u, ɓe ndewoyi ahwa'ahum, belaaɗe maɓɓe, naam, bannge meeranteeje. Naam. Wa kullu amrin, naam, Joomiraaɗo wi kala fii, naam, bannge moƴƴere walla bonannde, naam, mustaqirrun, koko duumi. Naam. Ko neɗɗo golli, so tawi ko moƴƴere, nana joƴƴina maana nder maana aljanna, naam, ene fadi ɗum, so tawi ko bonannde, nana joƴƴina nder jeygol, ene fadi neɗɗo o haa ara. Naam. Ko siis, golle ɗe, watte ko hono siis ni. So tawi neɗɗo gollata ko ko moƴƴi, siis o nana jooɗi nder aljanna. Naam. Ene fadi mo. Naam. So tawi o gollata koko boni. Naam. Siis o nana jooɗi golle ɗe ko siis. Nana jooɗi nder jeyngol ne fadi mo. Naam. Kazzabu, ɓe penni Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Wattaba'u, nde o wi mana bela ahwa'ahum, belaaɗe maɓɓe. Wa kullu amrin, kala mana gollal moƴƴal, walla gollal bonngal, mustaqirrun, ene jogii ñiiɓirde, ene fadi joomum haa ara. Naam. Joomiraaɗo wi, wala gar ko goonga wallahi. Ja'ahum, are maɓɓe, adde maɓɓe. Minal anba'i, khabaruuji. Naam. Are maɓɓe mana khabaruuji. Naam. Alkeeje leɗɗi ɓennuɗi. Naam. Sababu nde fennude Nulaaɗo ɗum kay arino e maɓɓe. Naam. Ma nden huunde nde ngannduɗaa arnde e maɓɓe. Naam. Fiihi woni heen muzdajarun. Naam. Duftorgal. Naam. Wallahi ɓe nani ko ngannduɗaa ko. So tawi neɗɗo nani ɗum tan ne waawi waccaade hoore muɗum. Naam. So tawi golle bonɗe mbaɗanɗaa mbiya e jooni mi woppi ɗeɗo golle. Naam. Mbaɗi mi anndi ɗeɗo golle paari neɗɗo ko ɓeɗo njaano to. Min mi woppa ɗeɗo golle mbele mboɗo waasa yaha to mi yaha gan bannge goɗɗo. Wallahi ma fiihi muzdajarun. Naam. Ɓe nani ko ngannduɗaa ko ene heen guftorgal. Naam. Pela hoore ma mbiya, "Eh, bone. Min de ko ɗo ngonmi." Naam. Laqad ja'ahum. Naam. Ara e maɓɓe minal anba'i khabaruuji. Naam. Leƴƴi ɓennuɗi. Naam. Ɓennunooɗi. Sababu nde maana jeddindo laamu mumen. Naam. Ma ɗen huunde arde e maɓɓe. Naam. Fiihi woni e muɗum. Naam. Muzdajarun. Naam. Guftorgal. Naam. Hikmatun. Ɗum de ko hikma balighatun timmuɗo sanne sanne. Naam. Kono fama tughni nuzuru. Naam. Nafaani e nder maɓɓe. Jeetinooɓe. Naam. Jeetinooɓe ngari kaali ndentude Allah wini Allah haɗi ɗum. Naam. Kono alaa fof ko nafi ɓeeɗo heefere. Naam. Wadde fatawalla anhum. Ɗuurni ga maɓɓe. Yawma yad'u da'i. Naam. Ñande noddi noddoowo o. Naam. Woni maana Asrafilu. Yimɓe ɓe ne njalta e goble mumen. Naam. Ila shay'in fewde huunde. Nukurin. Faytaande. Khashi'an. Ene hoyi. Absaruhum jiiɗe maɓɓe. Ɗum ko janngin maɓɓe. Enen ko khush'an. Ene yankini. Absaruhum maana jiiɗe maɓɓe. Jiiɗe loyi. Yakhrujuna, haɓe njalta, kamɓe yimɓe ɓe, minal ajdasi, naam, e goble, naam, faami ɗo no moƴƴi, naam, ka annahum, elle ma mbiya kamɓe, naam, saha jattugol e goble, naam, jaradun, naam, ko ɓe baɓɓatti, muntashirun, cariiɗi, naam, muhdi'ina, naam, ɓe njaaci, ɓe pooti mana daaɗe maɓɓe, naam, ila da'i, naam, tawde e nodduɗo, naam, yaqulul kafiruna, naam, nana keefeero ene wiya, naam, haza, ɗum ɗo de yawmun ko ñalawma, asirun, cattuɗo, ɗo ko ñalawma muusɗum feewi no feewi. Kazzabat, fenni qablahum ko adiiɓe. Qurayshiyankoɓe kamɓe ɗo fenni ko adiiɓe. Qawmi Nuuhin, yimɓe Nuuhu. Naam. Ɓe nde fennino fa kazzabu, ɓe penni abdana, maccuɗo amen biyeteɗo Nuuhu. Naam. Wa qalu, naam, ɓe mbino mo ni majnunun ko kaangaɗo. Naam. Wasdujira, o gufaama kanko annabi Nuuhu. Naam. Ɓe mbimo ko kaangaɗo. Naam. Ɓe njennimo. Ɓe piimo ala fof ko mbaɗani mo. Fa da'a rabbahu. Annabi Nuuhu noddi joomum. Naam. Anni min de joomam. Naam. Maghlubun min ko mi poolaaɗo. Naam. Fantasir yoftono mi ɓeeɗo heefere. Naam. Joomiraaɗo wi, annabi Nuuhu noddi ɗum. O wi, "Joomam min de ɓeeɗo pooli kam. Naam. Tinno yoftono mi e maɓɓe de." Naam. Joomiraaɗo wi, "Fa fat Naam. tahana." Min udditi, min ɗacci. Naam. Walla fa fatahana e jengin goɗɗo o. Naam. Min ɗacci. Min udditi alayhim e dow maɓɓe. Naam. Abwaaba samaa'i. Naam. Dammuɗe asmaan. Bima'in e ndiyam. Naam. Munhamirin. Mbanjotoɗam cattugol wa njande. Naam. Cattugol wa njande. Naam. Munhamirin. Cattugol wa njande. Faami ɗo no moƴƴi. Wa fajjarna min ɓucciti. Naam. Al arda leydi ndi uyunan mana e cewle. Naam. Min ƴetti leydi ndi. Min mbaɗi hen mana gudde gudde. Ndiyam ne immo dow asmaan. Ene saama e leydi. Ndiyam ne yalta e leydi he. Ene mana e yeeso leydi he. Ɗam ne immo les leydi. Ene yalta boowal. Ɗam ne immo dow asmaan. Ɗi potti. Naam. Ni min ngaddiri mana ndiyam ɗuufaan. Naam. Kamɓe fof ɓe njooɗi koye ndiyam he. Naam. Faami ɗo no moƴƴi. Naam. Joomiraaɗo wi, fa fattahana min udditi. Walla fa fatahna min udditi abwaaba samaa'i. Naam. Dammuɗe asmaan. Bima'in e ndiyam. Munhamirin mbanjotoɗam. Cattugol mana banjande. Naam. Wa fajjarna min ɓucciti. Naam. Al arda leydi ndi. Uyunan e cewle. Ene rewndira ne yalta. Naam. Faltaqa fotti. Al ma'u ndiyam, ma'u samaa'i wa ma'ul ardi. Fotti ndiyam gimmiɗam dow asmaan. Naam. E ndiyam jaltuɗam e leydi. Ɗi potti kanji fof e dow leydi he. Naam. Ala amrin, e dow mana fi, qad qudira no hoddirano. Naam. No Allah ñaawirno, yo ndiyam ɗam ar, naam, ɗam to immo dow, ɗam to immo les. Naam. Ɗi ndende ɗi kalka ɓeeɗo heefere. Ndiyam ɗam waɗiri noon. Naam. Ndiyam ɗam waɗi yamiroore Allah. Naam. Ko neɗɗo woni annda Allah. Naam. Kono alaa ko majji Allah goɗɗum. Naam. Faltaqal ma'u, fotti ndiyameeje ɗe, ndiyam asmaan, e ndiyam leydi, ɗi potti ala amrin, e dow fii, qad qudira no hoddirano. Qada bihi fil azali wa huwa hilakuhum gharaqan. Allah mana gila e azal, Allah hoddirno ko yo ɓe kalko, taw koye yoolayru. Wa hamalnahu, min ndooni mo kanko oɗo annabi Nuhu, ala zati, ala e dow mana laana, zati alwahin, joomiraawo mana alluuje, wa dusurin e joomiraawo peŋɗe. Min jolni mo e laana ka ngannduɗaa ko joomiraawo alluuje, joomiraawo mana peŋɗe. Hamalnahu, min ndondi mo, kanko annabi Nuhu, ala zati, mana ala e dow laana, zati alwahin, joomiraawo peŋɗe, joomiraawo mana alluuje, wa dusurin, mana e peŋɗe.